Est-ce que sa yii mo annday? Sa yii mo annditay? Si yii mo mi annditay, mi faydataa mo. Yi'annoo mo avant ka première fois ma yi'ugol mo ngol non? Ko nden ñande ngo fuɗɗaama mi fuɗɗi yonno min jon. Acce hakke Penda. Hiɗon lanndaade lan ɗum. Fii on wonɗon lanndanaade lan ɗum. Non, non, naa fus. Anndi, hannde ka jiwo, ko mi jiwo. Si a heɓii problème, haray min kay mi heɓii problème. Ɓenne sa yii culu no jooɗi hoore ɗimmoojo ma, inni immo e hoore amen. Tawi immo e hoore makko. A faami? Parce que anndaa an kadi so ko iwi hoore makko, so artaa ko jooɗo e hoore ma. Fii ɗum fof mi lanndaade, parce que mi ɓaali tawi yewtugol, ni rien. Je anndi noon ko maɓɓe ka anndaa. Min mi anndaa on kon ko jeyraa, si ko ley maa, si ko dow. Ko nden ñande mi yii mo. Parce que miɗo yeƴƴitaade mo fellude lan. Mi anndaa. Mi anndaa few. Mi anndaari fii hoore an haan. Kono mi ɗumannino. Ko mi yewti ko ɗuma mi anndi fii. Ko ɓay mi ɗuma mannaama lekki, mi anndi fii hoore an. Ki hari mi anndaa. Mi anndaa fii ɗum no fof. Parce que mi taakaa ga moƴƴa. Mais mi faami. Bonaali noon ella alaa si Allah jaɓi. Mi anndaa few. Min kadi yero ko mi waawi kon, mi wallete si Allahu nan non jaɓi. A nani? Mi ndaara mi tout possible fof arango mi gollira min kadi noon si Allah jaɓi. Ala, haray ɗo, min on ɗo mi anndaa on ɗon. Mi anndaa kon to mi jokkitirta mo few ɓaana en few. Aw. Ella alaa si Allah jaɓi, nani ko wolɗaa ko. On jaaraama. Aw, jolla hewtude leydi. Merci na. Aw, on jaaraama na. Aw. On jaaraama, bébé. Kay jam. Jam. Masude. Famille o. E on. Nana ka. Awa, famille o fof no jam. No. A seeɗa. Oya ni o anndi si oti nawyi. Haray alaa o no a. Ɗaɓɓude Allah. Kono wonɗa? Fof no jam, fof no jam. Eyi, ɗo yo mi hoytu ko mawɗa. Awa nene. Ko fii Dumbuya. Dumbuya. Esiraaɓe ma. Anndi ɓaawo sella, mo yani on tension ɗo, fii koyɗe makko ɗen, e fii ko hunndidi kon. Ndaaren, jonnindiren juuɗe, ndaaren no ñawndiren. Min no mi hoytu ko mawɗa, mi yewtiden fii mum. Si tawi waɗata en. Ça fait, piiji ladan no woodi ko mi suusata, mi yiɗa. Mi yiɗa, mi suusata. Ni, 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 ni ka won ɗo. Miɗo yi'a ma ka laawol. Kono, fii ma welata. Si mi yii ma ko fii mi alaa feere mi yi'ata ma. Ça fait, anndi naafiki ɗum wona woni nokku naa. Mi ñawnda goɗɗo fii tun mo yehi njaati ɓeyngu goɗɗo. On no waɗi mo piiji ɗin 90. Min mi ƴetta buuɗi an, lakkere an, laaɓude ko mi ɗuman ni fof, mi ƴetta mi yi'a fii njawdi ko. Min mi maa ɓaa ko esiraaɓe mon, min e makko kay mi weltina. Mi nani innde ñawndeeɓe, waawayɓe mo ñawndude woodi. Eyi, ta fillo. Ƴettu sekko maa ko, ƴettaa ko, waɗaa beleyas, haɓɓaa haa haɓɓoo. Si hewtaa ka an ɗo. Fii honno? Fii ta haalanan haala, parce que haala ma welataa la yo jiwo. Moodi fii ma metti la. A welataa la few. Kono ngal naafigiya, naafigiya naaro baaba tawaani. Koni ni ngal naafigiya? Nara ɗo biro fii en sonka. Sa waɗi on beleyas a haɓɓi ɗon a sa hewti kan. Alaa ko udditaa ko sakko maa kon haalangol lan haalaaji. E biro, habbe, min mi sikki, naa ko boni mi haalni. Ko fii moƴƴere men en fof, ko esiraaɓe men. Ka, ɗum hoytaa ko yimɓe. Min mi senndii ɓe. Min mi senndii ɓe. Min hannde hannde ka won ɗo, mi yiɗaa si goɗɗo nawni, nawnani hoore mum, ma nawnini famille mum. Hannde hannde ko neene gooto ka, ko on baaba gooto. Wona yiɗi. A ba ko Keleman e. Subhanallah. Ko. Ko ɗum waɗi. Min miɗo anndani on, o ko honɗum waɗi. Na kelagol ɓeyngu yimɓe waɗi. Escroc, dit menteur, Xaali Bare, confirmé. Fen sikk. Ndaaro mbiro min mi arda ɗo fii on yennan ma fii yen sonku. Ɓaa ko esiraawo mo, ko ɗum addi lan ɗo. On faami, si naa ɗum no mi artaano, ko ɓaa mi ndaari mi tawi ko onon woni esiraaɓe makko ɗo. Ko onon mi gasata yewtudude fii ɗum ɗo, fii Dumbuya. Ko ɗum waɗi si mi ari ka mon. Yen yewtudu fii ñawndigal makko ngal. Si tawi no woni on yennay lan woni, haray mi anndaa ko ɗum. Mi yenni. Haa mi sikka esiraaɓe jaa, esiraaɓe fof, esiraaɓe naa gooto. A naa gooto. Woɓɓe ko homɓe? A mi anndaa jooni ɗo. Ay, donc no nene. Min mi yeewi. Haaju ma, haaju ma. Naafige naaro, baaba dawaaɗi. Ko honɗum woni on ngal naafigiyaagal? Haa ɓaa ko Keleman. Ko ɗum waɗi. Mi alaani. Mi fanki no gasa en fottitay. Si en fottiti ñande goo, si Allah jaɓi enen ɗiɗo en sansindira e gude. Si mi maayaali. Morr. Après ni naati o ka équipe an. Min yani miɗen jouer ballon, min yimmi tine équipe ko moƴƴo moƴƴo. Ganda si no sa jouer tawi ɗa wawi an kadi ɓay parfois mi aɗa doga sport. Ɗum waɗa mi nodduma fi wowlugol fii ɗum ɗo. Kono. Ah, ça va nan jooni noon fii ɗum noon. Janngo, janngo mi adda e mbuɗɗi, mi dépose e mbuɗɗi, mi sella jaɓi. Wonno ɗo inscription ko ɗum ɗon. A faami? Gasi ɗum ɗon na ella, ɓay a haalni lan fof mum. Na ella, c'est bon jooni. Jooni janngo mi adday. Ɗo la lan demi ka tawta ko équipe am. Ɓay ko ene woni lan anndi ɗa courage. Ouais, ɗon lan anndi, ouais. Mais problème on kon fof. On ɗum ɗon no wela lan moƴƴa noon. Ay ka oti no waawi seeɗa ko wiyetee. Na faala ɗo tawta Yero Baylo. Habbi, habbi. Yunusa, ko anni hakkunde ma Allah? He? Nene? Faala mo woni haalande. Sista, ko kanko ñameede yewtude. Min nan ma ya selu groupe, hakkunde ma Allah, min nan ma ya selu groupe. Foot, na groupe mo jogi, ko min ɗiɗo darde. Ton, habbo, ko mi ñagan ko mo haalande. Oɗo ko kawtal men ni. Woni wo kawtal men, na kawtal men, min mi tefa ɗum. A faami ka? Min ko min ma selu groupe. Ko no dan ma ko hoore laawol ɗo? Ko fii ballon men woni yewtude, ko fii ballon men woni yewtude. Ballon ko hoore laawol, min nan ma selu groupe Yunusa, a jaɓal ko mi yewtuma kon ka. Min sago an arta darɗa hoore amen ɗo sonka, annda ko mi woni. Min na hoore ma ko mon sonkude ko hoore mi ñaga mon frère, a faami ka? Na ngoy mon adresse ade mum. C'est bon, merci. Min feƴƴi may ko suudu. Abbi, jooni ko mi yew a jokkitay la. Mi jokkitete. Ko mi yew a jokkitay la. Parce que la ni wonde bandi. A faami ka, feƴƴi may ko suudu. Yaw. Ka ko no ɗa wadde ɗo. Tantima numéro on, hammi ɗon. Ala feƴƴude, hin. Ɗandi ɗen halduno programme la. Fiya no jokkitanta la, fiya no jokkitanta la. Jokkitete ka. Adi. Fiya no ala lan décroche d'appel. La mo kipi. A feƴƴi may, feƴƴi may, jokko on dan ɗum. Jokko on dan ɗum. Feƴƴi. Adi mi ala yaade. A feƴƴata may. Mi ala yaade. A jokkitanta. A feƴƴata may. Adi mi yaata. Gasi a taway lan ko suudu. Ɓa jooni ko min goreejo ma ko nder suudu. En senday ko kafuɗen kon si Allah. Vraiment. Ɗum jokkitanta lan ɗo. Vraiment. Musidɗo mari sérieux problème. Min pes, min na toon sa ko hakkille jiwo. O ɓay noon kay ko jaaje ma, a faami ka. Mi nami debbo goy. Tuma ɗum noon kanko tigi ɗum anndi ɗum noon. Ko mi yewu mo jokkita lan, jokkita lan haala façon haalaaji. Mais la sibonade. Min, c'est bon. Muño de ko sonki kon e ma. Ɓay oɗo kanko. Quoi, mi retiro mi yaha. Ok. Jalika. Jalika, kanko o yahay tun o waynotaako. Min le ka mi woni ɗo, hiɗa jomba, hiɗa mari ɓeyngu. Ɓeyngu ma yaltay, waynotaako. No satti. Hombo yiɗi? Ko hombo faala? Ono ko. Awa. Jalika. Ko hombo? Jalika. Jalika, o alaa ton. Ka o yaltinno lan ɗo. O yalti. Ka o darnu ma ɗo ne. Ii, miɗo jiɓi. Ko min kele ɓeyngu ma on jeggiti haala. Ko min woni kele ɓeyngu ma on. Hombo? Ko min keli ɓeyngu ma. An hom? Ko min woni bonga. Allahu akbar. Suɓu ko woola nani. Mi wi ko min keli ɓeyngu ma. Suɓu ko woola de. Ko ɗum waɗi? A falla yawaade. Hey, accu. Ma bere to la woni. Accu. Hey, hey, accu. Accu. Si mi pali ma jooni, hey. Accu, sabu Nelaaɗo, accu. O en ɗo, en jaɓu ɗo. Jaɓu, hino ɗo. Jaɓu nga, hino ɗo, en, hino ɗo, jaɓu. Hino ɗo. Oto wonɗa. Hino ɗo. Hino. Hino ɓaawo ma, hey. Hey. Hino ɗo, hey. Accu an kadi fii Allah woti Annabiijo, ko mboni? Jaɓu ɗo. Et puis, hey, ndaara nga. Honto? Ndaara. Na. Hino lan telen nga, hey. Na. Hino lan telen nga. Accu an kadi. Ko min jentolan goy. Sa yani ora si fili ma wutar ko hectare ɗo ha sikka gera. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dar no walorɗa. Wani. Wa mon boni. Accu, accu an kadi, accu. Accu, accu, ay, ay. Pompi, pompi. Wa pompi. Accu, accu, accu. E kam. Andi ko mi felli jaddu. Na? Andi ko mi felli jaddu. An wombo? Ko min bon. Gonga? O tama. Na ko min ko. Pom. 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 Ay. Pom. Ay. Pom. Ay. Pom. Ay. Accirandi. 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 Accino hunduko. Konto, on to am ɗawa joɗagol ɗo, ɓe ngwa yalta ɗo, acca ma ɗo. Fa joni na kele an ko ɓe ngwa. Ɗawa joɗagol ɗo, yalta acca ma ɗo. Accu. Accu ko wonɗa e wadde kon. Honto leɗɗe an ɗe? Hino ɗo. Jonnam fi Allah. Hino ɗo, hino ɗo. Allah. Hino ɗo, hino ɗo, hino. Jonnam fi Allah. Hino ɗo. Fi Allah. Fi Allah. Ay. As, as, as. Ay. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sabi walli mo ɗa ama. Mo walla ma imo ɗa ama. Allah. Fi Allah. Ini ama. Allah. Allah. A pompay. A waɗu kento. Waɗu kento. Mi ronki. Watta kento. Mi ronki. Yurminam fi Allah. Hombo, ɗa handi la min. An ka hombo. Yurminam. Ari. Ari. Ele, ele, njoya ya dede go ne jore. Allah tawa ɗum. Allah tawa ɗum. Fala ya ɗum ɗo mari. Ako ni. En jam ngal ɗon ɗo. Immo. Allah yurminam. Immo, immo, mi yurminima, immo. Fi Allah, honto wonɗa? Hino lan ɗo. Ko, min kadi hino lan. Hino lan ɗo. Accu an kadi. Hino lan ɗo min kadi. Ar ɗo. He. Ar ɗo waɗen kuuye, he. He. Accu, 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 accu. Mi waɗay kuuye. La ilaha illallah. A binda ko jonde tan ngal accu. O, accitu, accitu. Accitu koy. Accitu, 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 accitu. Ko ɗum kaftani mata. Accitu, accitan, accitan. On jaare ɗo posta. Accu, accu, accu. Ay, tago. Ay, Muhammadu Rasulullah. Ay, ka. Sallallahu alaihi wasallam. Gere wonɗa. Ay, ay. Fi Allah, fi Allah. Jalika. Awa, ƴettu, ƴettu. Jalika. Ƴettu. Ƴettu. Honto? Hino ɗa ƴettu. Honto? Hino ɗa ƴettu. Honto? Ƴettu. A nani to maggal? Jonnitan sabi Allah. Awa, en ara ɗo. Ara. Jonnitan sabi Allah. Ara min. Jonnitan. Honto? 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 Ma kon ko amen fiya. Sabu ɗum ɗon mi faalama tuubande few. Yaafoɗa lan ɓay ko enen wonɗo. Jaaja an kanko ni ni mi annda ko ɗum hakkille makko ɗe. Sanji few saga wona, saga makko wona yim jokkondir e yimɓe ɓen. Ay ka. Eti mi faamino. Bien sûr. Jaaja ma, no gasa ko woni waɗande ɗum non, no gasa har mo mari goonga. Seeɗa, min nay no gasa. Mais na wayndi kay gasa mo alaa goonga. Ɓay ko aduna ɗo, ko jama o wonde. Jama o wonnete. Faami? Min, mais ɗum ɗon problème fuu sala, min ɗum no heewi. Ɗum hay dérange Allah min. Koko mon mi yawno, bien sûr mo fewti mo raɗike lan. Mais min ɓay ko jiwo, mi tewtaako hakkille jiwo. A faami ka? Mais min nan anndi, enen ko woni ke antu men jikki njane no antu men. Jikki njane no ton. Na non kan jaaja ma non kanko so heggiti ɗum non, yo heggitu. An kanko fayda o annda ko woni kon hakkunde men. Mo annda. O annda ko sabu ɗum mo woni ukkanaade. Kanko mo hiide, hiɗen hiidude. Ñande ɓe mo, a faami, mais mo annda ko ɗum woni hakkunde men. O annda fuy. Mo annda janngo janngo si en fottiɗa ko ɗum woni hakkunde men. O lanndutaako kadi ko yo innu tun selu o, selu o. Min ɗum no bonaali. Jooni non ko minata ma fii Allah ko ya yaafo. Muñanɗaa lan, muñanoɗaa mo. Mi yaaforike sabu ma, sabu Allah. Ko sabu Allah kadi. Allah, hari mi décidi mi tippitataako mo aduna. Aduna. Yo waɗ sabu Allah. O waɗa sabu an. Hannde kadi min on, mi haalna est-ce que baaben an ɓe conseiller ma. Bon appétit. Jooni a yaade ko marquage ɗa. Aw, gasi. Naɓugol ɗe defte ɗo. Aw. En si ɓuuɗi ɗo seeɗa, ha? Aw, min kala yaade yeeso ɗo. A wi ɗum. Weltike moƴƴa. Sawle na jenti ma, parce que ay mini la woti e on ɓeera ɗum. A faalama na yawaade, billahi wallahi tallahi. Depuis mi la fiyo mission, an haa jooni a ronku récupérgol ɗi kayit ndu suudu. Tigi ɗi anndi on mission mo haalanda lan ɗo no metti gérugol. Donc ko ma mi waɗira ɗo fii no mi hendoro ɗin kaydiiji ɗo mi ara mi jonna ma. A faami, mais no hawjirɗa no mi waatay addugol ɗin kaydiiji ɗo. A faala yawaade quoi. Sa yiɗa wiide lan tami tumoti ma on jukkuɗo, ko ɗa faala yawaade quoi. Billahi wallahi, sa addal kaydiiji sa itti mo kaydiiji ɗi yendaaki ɗum ɗon are ko mere. A ronka ɗo seera moti ma. An fiŋe makko e suudu. Mi ronki, mi haali. A seeraani mo. Min ne to yo walla ngon. O jooni accin misère. Accin misère ɓutta. No hawjirɗa non. Non, non, accin misère quoi. A faami ko ma min gentoɗa lan mi waɗira no. Ko mi gento suudu. Min hannde mi manaki mission. 3 jours mi ronki waɗugol mission mo mi mani o. An non hannde ko fanɗo e ɗi 5 jours a ronku quoi. Min go mi salaki ɗum no fof. Kono no hawjirɗa non ko ma waɗira doy. A faami. Leer ko moodi an wuuri ɗo, a faami programme ji ɗin ko ɗo gérete. Si mi yiiɗi, a faami, mi yiiɗi e démarche ɓe ɓen ɓe ara. Après no moodi ko ɗo programme ji ɗin gérete, hannde ko jour on, ko honɗum haldoɗen? Wa bonnugol lan programme ji. Mi bonna programme ma ni ni se ngitti moodi an leer ko wallahi tallahi ne. Mere fos golle men nan ara. A naadi désordre affaire on. Min ma ni ni se itti moodi an, moodi an. Golle men ɗen wona e nili parce que si e yehi sundu. Are ko fenande jokkuɗen, a faami? Se yehi sundu ko fenande jokkuɗen, min se yehi fenande jokkuɗen, parce que iyo se ngittimo sundu yeeyaka. No are ko mere jokkuɗen, yimɓe makko ɓe ngara kaydiiji ɗi lan hokki on ɗo e janngo. Sinan jiidanimo mo en ɓe no fii booba men no sundu ngen ba. Selu ɗum, selu ɗum affaire jiidi. Moodi ma on na heɓo mo, a yiɗamo to ganda on na heɓo quoi. On ko heɓo non. Anda ko mi woni. A ko ɓen woni worɓe ñaamaɓe beton ɓen. Joni no a waɗi reedu, mi ɗaɓɓita kaydiiji ɗin si mi yiɗi. Mi yiɗi e démarche ɓe ɓen, mi sundu yeeye. Min ñande nan ko min haldi ko. Moodi ma no pikkir keri. Heɓata few, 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 few. Min no ma. On mo, on na, erreur na e ma woni ko e makko. Ko tawa on de ka. Min mi annda so mo mari erreur, so ala erreur, ɗum ɗon mi annda. Ko wala si waɗi ɗum non ko mere, an tigi ɗi ɗanni ko mere. Kaydiiji ɗin ko ma mi waɗira moolo moolo, hanno mi yandoro kaydiiji ɗin. Si mi yandike moodi an si siŋi, se yehi suudu après non ware mo, kono se wari mo suudu ye. Ñande min mi yandi kaydiiji ɗin, mi waray mo nden ñande si mi yehi suudu. Ɗum ko nden ñande mi waray mo. O siŋa, o siŋa, yi, o jonnata ko accord. Ko kanko yi, njeyi suudu ngo yehi ndu. Et puis, ay bureau ma kadi, wadde ko moƴƴi ɗum e ƴeɗere seeɗa, ɓe falanaɗo gol ɗum e affaire o. Fella ɓe koyngal gootal, kamɓe kadi ko tuggoɗo ɓe jogoto. Sa waɗi ɗum, mi wolante woni koy. Si bureau ma ukkilan moyende problème ɗi rondi ma. Dépense on fof kadi ko koyngal ɗon yaata. Ɓe no ɗum keppi ɓernde ma ne waɗire doy, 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 doy piiji. Sina ɗum, are. Bureau ma ɓe wowla e haalaji ko ɓe watta hoore maɓɓe kamɓe si ɓe sumi e hoore, ɓe wowla haalaji désordre. Fella ɓe koyngal si ɓe fiti. Iɗa anndi nenan ko nder ghetto ɓe heɓa. Kamɓe ko nder ghetto, fella ɓe koye nder ghetto heɓa. Donc, pagaji non quoi. Yimɓe ɓe ngaro ɓe tawa, ɓe wawi tawa ko yimɓe no joni tun ɓe waɗa désordre. Ɓen ko ancien combattant no. Ni ne sa ɓay ɓe woni yummiraɓe. Ɓen koye nder ghetto heɓa, ko nder ghetto ɓe jandi. Donc ko waɗɗa hoore ɓe andu. An yan nga ɓe sans ko antum ɓe ɓi ko ɓe wuli. Ko ɗum ini ma ya waɗi do waɗire molo molo an no yendoro ɗen kaydiiji ɗin diile. Kono sa ni ɗa haw. Kato récupéré lan kaydiiji ɗin ɗo e janngo kikiɗe lan habbi ma. A wawi yawde. A wawi yawde quoi, tappito koye tawi ɗo. Joni mi nani na yawde kono waɗir doy. Pe. soñi trompata ɓeyngu ma? Ko honɗum accanta ɓeyngu ma yaha jokka debbo? Ko honɗum waɗanta ɗum ɗo? Honto woni? Hino lan ɗo, hino lan ko mi darii kon. Kono fii ma yalti ko ɓernde am fes. Anndi, ko ko wonɗaa waɗde ɗo, min naa mi goreejo ma, min ko mi jombuɗo. Hay si tawi mi trompi, mi sikki ko ɓeyngu am mi trompi, na? Même si, ko ɗum arti e maa ɗo, ko ɗum woni e maa ɗo. Nayi. Ko ɗum woni e maa ɗo. Sey hannde, hannde ɗum fof jokku ma, ko sabu ko trompuɗaa ɓeyngu ma ko. Na laaɓanaa ɓeyngu ma. Biro ɓeyngu ma no yiɗu ma, ɓeyngu ma no yiɗu ma. Ko ɗum jokkantaa debbo janano ko yaasi. Fii honɗum? Min kadi mi tewaaki mi waɗi ɗum. A tewaaki? Jokkugol ɓeyngu goɗɗo. Jarrubiye ko sa jarrubike hoore ma, an kay Allah jarrubiye, parce que a holli mo a faala jarrubiye. Accu si yalta wolnan haalaaji ɗin fof. Ko wolnan haalaaji ɗin fof. Ɓuri Allah kam. Fof fof. Dari hannde no wawɗa. Dari hannde no wawɗa. Ta aru ɗo yennaa lan. Yiwgol ma hannde mettani jat. Ko fottanta ma Allah ko ɓay mara feere. Ko mi yewtidata e ma ko ɓay mara feere. Sila marmo feere. Hay sifa innde ma mi considértaano. An ko a hombo? Jalika. Jalika. Jalika, Jalika, Jalika. Kono jannodantamo. Ko ɓeyngu am. Aga himo janfa ko na ɓeyngu ma. Hannde ko wona ɓeyngu ma. Jalika. Si ko ɓeyngu ma janfatanoo ko mo. Jalika. Si ko ɓeyngu ma ɗo, a trompatamo, jokka goɗɗo goo. Ndaari hannde ko wowɗa, ndaari hannde. Na e kito wona a koyɗe. Ya luɓa dus. Ko Allah. Min hay si lan. Wona une semaine, 2 semaines, a lootaaki si lootoɗa. Jiwo accu. Na jiwo accu. Jiwo accu. Min a wayla tappude. Hakkunde e Allah mi watte masi. Min a wayla tappude. Wowli. Si bunɗo pii ma, ko e ma woni. Wowli. Min piyaala, accita fii Allah ba. Non, non, non. Ko fotuno hara a wowlayno. A anndayno. Si bunɗo pii ma, ko e ma woni. Min bunɗo no piyammi. Min. Min ñande min. A bunɗo a boye geejo piyaalan. Jalika. Min. Jalika, Jalika. Jalika na ɓe ma hannde kadi fii Allah ba. On noddantamo. Yimɓe ñooge. Jalika. Na no wawɗa. Parce que ɓeyngu am o. Jalika. Eh, min ko ta ñaaman de. Ɗin ɗon ne ɓeyngu makko déjà taw. Min ko ta ñaaman fii Allah. Awa. Jalika. Ko ɗum woni wona ɓeyngu o? Ndaari on sino mere tuma. Sista, anndi o ko waɗi mo ko? Kartiiɗo on fop. Jalika. Goɗɗo no wayi. Eh? Ayne ba o e feke. Jalika, si mi yiɗii ma, an kadi yiɗam. Mi wonde ono mettalan. Naya ko ni waɗirta, ni waɗirta, duñamo yana, ni Allah waɗi, mi waɗi. Waɗirta. Jalika. Nayo na si jaka, duñmo. Min ɓay tun nenen ko ari ɓe ala yiide, sirano o jombatano lam min. Dari. Eh, ɗum ko trompa ma yudde no ka ɓeyngu makko, trompa ma hoore ɗon kadi. Accutu ɗum, accutu. Accutu. Jalika. Dari goɗɗo no wayi. Dari tun. Mi luma miɗo dus. O ko ni. Jalika. Ni bargo makko ngo ko poison. O ko luuɗi suudu ndun fof no luuɓude. Jalika. O ko yaari o no luuɓi. An ko watta? An ko watta? Ko sattu ko sattu, ay tungo ɗo nani. Yo ndiyan no arta o ɗo. Kasi goɗɗo natti mo ko sutto ngal ne anda ko yaasi. Accu mi samode ko timbe ɓe. Jalika, alaa ko heɓata ñalaande. Min ko ta haala nan. Ii, goonga makko. Ko ta haala nan. Ayo, ta isima, goonga makko. Ko ɗon wayniɗaa innuɗaa lan bappa ma no lulan ma Fuuta. Ƴakay ɗan kañe koppiri mawle yaade. Min ko ta haala nan ka haala. Déjà haala kan ko iwiɗo e ka nattuɗon. Miɗa wayla haalande kan haala. Jalika, honto leɗɗe an? He ko sabu yurmeede, sinaa yurmeede. A yurmo ɗo, min hay mi konsindirta mo wallo mo ɗon fii Allah ba. Jalika. He Allah. Min ko honno mi waɗirta o? Ko goreejo ma ari ɗo, ka ko hombo? Mi annda ko ta kefu. Jaɓiɗo leɗɗe ma ni mo ay. Jogo ɗo. Gundu e nge fii Allah min na ngabbaani. Gore jango na. Immo. Immo e nya. Walla. May. Bono. Bono. Konto woni? Woni joyi hayre no ɗo. E Allah ko to ɓe man nangu leɗɗe ɗen. Awa. May. Gundu e nge yiwa ɗo. Awa. Ko luuɓata lan. Anndi ko no madidi. Faamaali taw ko. Anndi ko no mi darni ɗon ɗo. Oy. Peut-être na anndi programme yummiraare nden ka. Ah, min ɗo lan anndi ko. Anndi raati ya ronki ka. Donc affaire on arti. Est-ce que affaire on wonno woni on? Jun kun kun mi felli kun arti. On mono woni mi annda on. Kun jun kun ɓen ta ije kun yono ku Maroc arti. Ije on. Annda ije tu. Wallahi mi annda on. On to mo woni o kartiɗo. Ñande goo mi annda min yummiraɓe goo no menace lan fii lan itti jun kun ronki mayde. Tawi ɓe jonni lan tooteeji ɗi mi ñaami. Ah, ok. Kun jun ɗon kun arti jon non yummiraɓe no wuli problème. Mi anndaa sa faami lan quoi. Ɗum ko min noon. Yummiraande no wuri problème. Jooni mo nder si ɓe nanngi yummiraare nde ma ɓe nanngi lan min, ɓe nannga yummiraare. Jooni noon ko noon nden gerdugol lan fala e kidnappe jooni ɗum 5 ans ma 6 ans hara ko yaali yaasi noon. Billahi wallahi tallahi. E ko bon solution. Kono ɓuraaku day. Ɗum noon se waɗay. Ɗum ɗon ko ma nanngen ko. Anndi fewndo ko wonɗen ɗo. Sa e sattani o balaare. A faami ka? Aduna weetino goy. Weetino. A wuti. Ɗum tama hakkille bro. Ɗe wondi ɗo, hakkil gooto wona hakkil. Merci ko wolɗa ɗo ko en trouva solution. Ko mi wolan ma. Solution ngo heɓike. Solution on déjà heɓike. Ko tummondirɗen ɗon, solution heɓike déjà. A faami ka? Solution. Awa tawi, dama ko ɗuuɗi quoi. A faami?